ɗum ɗo wiyete ko capatel Allah walla wonu yoɓe ɗum fula mbaɗewa ko ɗum mumel Allah kowoyel tokosel ngel heewi arde koye caggal nde ngatamare toɓi walla ƴi wonde garwanije ɗe ko hen heewi wonde koko wojji coyno jiiɗon ni wonu yoɓe ɗum capato Allah wonu yoɓe capato boɗejo ngel kullel noon ngel barɗe muɗum heewani juutde so ari yontere heewi ko ɗon heewi hadde kono ko balɗe ɗiɗi tati tan ngel heewi wurde ngel gasna e gurdam muɗum ko hen ɓoccinte hen jibinta hen mawnata kadi ko hen mayata heewi ni ɓuri hewde ñamde ɗum ko kulle goɗɗe ko wayno mettelli ɗo ɗo gonne ɗo mettelli nan taari ɗum ko wana ɗum ko heewa ko wayno mbatiji e gueɗe ɗe ganduɗa ko toɗɗotoɗe no wayno paaɓi ɗen foof ko gueɗe toɗɗotoɗe kullen toɗɗoto kon kala kene toɗɗo ene heewi jirade muɗum ñama ɗum ɓandu ndu ine ɗaati sa memi ɗum ina wayno tan wiro hartako ene ɗaati boɗowol ngol noon kadi heddotako e jungo sa memi ɗum tan leeɓi ɗi lelata ko ɗum leeɓi wone muɗum leeɓi ɗi gojji coy eyyi ko gonga on jiiri ɗum no jiiruɗon ɗum ni eyyi waɗi ko koyɗe jeegom on ji koyɗe tati banggue foof waɗi hoore nde ɗum ɗo ɗum e ɓandu ndu segodiri eyyi surtout ko ala ƴiye ala jokkorɗe ko ni tan kañum ne wurdi jokkorɗe muɗum ene ɗaati kañum ne heewi ñamde tan koye kañum ne koye gueɗe leydi kañum ne hoccata hoccido ñama hen kañum ne ko ni wurdata eyyi heewani nadde e gasɗe noon saabu wawa asde ni tan yirloto ina ñama eyyi